Ceerno Bac. Hey! Waay. A deñ. La bacco, la bacco. Ah, seli. Jam nani. Jam de. Abba. Ba Calaro. E an ñande mum oɗo a yeeji ñande mum neɗɗo piɗo men o. Ñande mum kanum Mamadou Diallo. O wi men so en ƴeewi omo ittana men mette. O kanko on e tirɓodiri. Caggal mum tan o huuli. Jooni en njayna toon. En jeeyi toon kadi. Ah, ɗum noon an a ɓoccan toon. En jeeyi ha toon, en jeeyi ha toon. No dogirɗon ni. Aɗa anndi min wonde min ko ɓerɗe ɗiɗi jogii. Ɓernde wootere nde ɗon so mi yeehi nde ruttata. Mais nde to so ruttima tan mi dogat. Tan a hulan. Aɗa hulire tan, aɗa hulire tan. I ono noon dogat. Ala, ay, wona ɗum, aɗa hulire tan. O wannani tan, tan dokɗa. Jooni gacce haala. Hetti goton ɗo e leegal he. Hono makko ñaadde ala e sukaaɓe. Ma so Allah watta ɗum. Jooni en njahan mbiyen waaji o yenni yumma ko yenni bammakko. Kadi sen paari jeenen mo kaalis o ferme waaji o. Ah, o gasi. Mbeɗa jogii, mbeɗa jogii ɗo, mbeɗa jogii ɗo, mbeɗa jogii ɗo huunde. Jungo, jungo. Gasi, gasi. Ay, ko ɗum woni feere. Huunde. A yiɗi feere njen. Mbeɗa jogii ɗo huunde. Voilà. Hannde metti men njiwi. Mbeɗa jogii ɗo huunde. Metti men njiwi hannde. Mbeɗa jogii ɗo huunde. Ma wonno way. Wuro ma fof. Mi ala haala noon. Ala, ala. Min so wona jettim petti o mi ala haala. Awa, jen. Mi anndu petti o waay. Awa, gasi. Voilà. Vraiment. Petti. Mbaɗi boyo ɗaanaki. Ça va? A seli. Hey! Oɗo boy. Boy! Te, accu. Goto neɗɗo. O yenni yumma, o yenni bamma. Te, wona ɗum ko sa fimo. Mo waɗi hokkuma 10000. Ha? Way. Min mi waɗi 10. Sa 20. Minen jogii toon mbabba ngooto mémoire leydi. Mo hokkete mo. Mi waɗi 30 ujunere. Nden mbaɗnaa mo tap tap. Fimo ha ñormo. A ñormo ha wayno, ha wayno conci ni. Ala, oɗo grand mo. Ayde. O dogo tan. Ala. Ewa, mbiɗa ko. Mi wiya ƴetti nena ba. An ngel. Allo. Ah, Israël, ça va, aɗa selli? Marhaba seeɗa. Eyyi, jaɓoɗon, mbiɗa addanma ɗo jooni cukalel ko client spécial quoi. Komi gaddanoowo mo cukalel jooni jooni ko client spécial quoi, mbaɗen business mum quoi. Ko biɗo mo yana yam. Eyyi, a nani Israël, a jaaraama. Petti an ko mbiɗa woni. Ijam. Yes. Era poli. Era poli. Abonne-toi s'il te plaît. Allez, vas-y, clique sur ce bouton. Merci. N'hésite pas à aimer la vidéo si elle t'a plu.